Bawral jeewo e lembel weeɓaani miñiraaki ɗam nde ngarɗaa nde ana anndaaki kono ɓeeɗiɗo ko yeru e nawli ay o mo jeetaa ko o woni safaara makko moonaaji woni o woni warga almadinatu ay o mo jeetaa ene itta tampere ene attira hakkille moonaaji yeewe ko jooni wonata tawi ko joom galle ina finni ina duuda ina yani dowa ko jiiɓaare wonno haa nde warga almadinatu yotti jam dañaama haane ina subbundi suba deke kono taaraɗo atay hande andi secret almadinatu ko warga almadinatu omo laaɗ te omo weɗi te omo wonde cellal warga almadinatu ko warga welko hoyko jawranka tampere no feewi ko warga arani ko onon bandiraɓe e ballal dalwar eco onon grossiste en demi grossiste ha e détaillant jokkodire e service commercial o e 33 867 22 51 walla 76 141 25 35 adresse Dakar Plateau rue 15 Rafenel. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla moni ruɓindu jayndeli moɗon fulfulde fo salminama inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjita kay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha oɗo boros wawa hollude en caggal no subaka fo weltare min dañi oɗo subaka alhamisa huccidde moɗon gam addande on ko ɓuuri jojjude e nder journoji ɗi banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde bonum gorko Amadou Moussa bisimillama mbani mba debbo pullo mi salminima e subaka he ñagal mama Allah moƴƴere sikki ala mbiɗa sikki tan a heeɓi a jabtima namdal ngal hanki no fewi jabtaɓe kadi aussi ɓe keeɓi hen komo kamɓene kadi aussi ko weeliɓe déjà ɓe mbi jabol ma ngol yoniɓe kadi ko hunde ɓe ɗaminno déjà par ce que ma nelon ñebbe ɗe joni noon won cooso goto noon fotti alhaali o foof watti ɗum e dow hooram o wi mbimi ko on naniri konuɗe moon non nanɗon tan sans commentaire wiɗom hanki sans commentaire wadde hakkille ma anne koye ñebbe ɗe wonno ko ɗum jeeno sababu hanki mbimiɓe attention commentaire uɗi jarani eyyi ɗum noon ko noon sikki ala ko salmitade mo no mbimi ni salminde yeeɓiyankoɓe men wonɓe nder jokli Sénégal hani e caggal Sénégal saabu Aissata eɗen gandi hande o Piindi TV ne tawe e nder jokli windere nde kala e kuuɓal ha tengti e kala to ɗanniyankoɓe goni wadde en jettimaɓe en calminiɓe en juurimaɓe kono kadi en ñaguiniɓe Allah moƴƴere saabu eɗen gandi won certaine leyɗele certaine nokkuji hande boros Covid 19 nana toon fuɗɗo artude eɗen mbi tan yo Allah faabo saabu ko meɗano ko ene wayno yoni yo Allah waɗa kadi ɗum ɗo darto ko ɓuuri yawde yacade ɓe mbawa jokkude golle kono kadi ɓe mbawa heptude cellal ɓalli mabɓe no hannirta ni si kala ko wideɓe no gonno wiide kala subaka assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande Aissata ne wayno ine jeeya ko ɓuuri tengtude ko kesɗitingol bureau woni ñiɓirde toon to assemblée nationale jande ɗi garti hen hayso tawi ko yoga e majje garti kono kadi won artuɓe ko yetti e gueɗe rewɓe eɗen gandi leydi Sénégal ne waɗi kawis tokos ɗum waɗi jande ɗi pini dawi hen hande rewɓe ɓuuri wawde remde kono kamɓe kadi ɓuuri wasde jeeɗe leyɗele ɗum woni jande ɗi pini hande dawi kono caggal ɗum Aissata ma en gar e toɓɓere wattinide woni hande ko alkamisa ko kalten ko yuti koye gueɗe caggal leydi hande ko koddiɓe men jaten toon to leydi Guinée eɗen gandi ko balɗe seeɗa heddi keeɓe cuuɓo hooreje leydi mabɓe hakkude Alpha Condé emo ganduɗa ko Cellou Dalein Diallo noon tigui jayde quotidien udditadamal nden ɗon jayde wi ko toon to assemblée nationale ɓe kisɗirti ni hono bureau woni ñiɓirde mabɓe APR noon oɗo saaha hande ɓe mbi tan ko reggini Moustapha Cissé
Cissé Lo sababu onon koni ɗum wayi sabu mo ganduɗa ko Abdou Mbow kañum tigui lomtima toon kanko Moustapha Cissé Lo e oɗon poste mo ganduɗa ko mo joguino woni vice président woni cukku hoorejo assemblée nationale kono ɗum ko noon konguɗi goɗɗi peeñi toon kamɓe ganduɗa ɓe ko opposition o ene wayno tan de ɓe kolliti wonde ko jiyande walla mbiyen konguɗi ganduɗa ɗi ko pouvoir o suuti fewde Aliou Dembourou Sow ko konguɗi ganduɗa ɗi de aɓe jawi ɗum no fewi yidde mabɓe de koyo ɓurɗon ha joni sembude e tekkude kono kadi e jopademo kanko sardiyanke mo ganduɗa sutini konguɗi e kote ndi ko so en garti e ko yewti ko e kedditingol on ɗon bureau wonɓe ganduɗa ɓe mbayli nokkuji kono kadi wonɓe ganduɗa ɓe ene keddi to gonno ɗo woni honorable Dawru Moussa Dia kañum ha hande heddi hono premier caisse toon to assemblée nationale rewi makko ha hande ko biyeteɗo madame Awa Niang jayde las ko dawre nden ɗon ari e kabaru mo kalnoɗen nane ko yewti ko e gueɗe leydi rewɓe ganduɗa ɓe hande ene jogui caɗele e mantiniɗe e ko yewti ko e leyɗele mumen ha tengti eɗɗoɓe koɗi ɗo ɗum woni ko jiiɗen natal ngal hande e subaki he addi de ko rewɓe ganduɗa ɓe ko ligguiɓe ha tampi ene jooɗi ene jewta walla ene miijo hol janggo mumen tigui e ko yewti dow ndiɗo leydi Sénégal ɗum ɗo noon ɓe kolliti wonde oɗo biteɗo Diouk Mbaye ko hoorejo fedde nde ganduɗa nde ko FNFRS ɗum ɗo noon ko yidde witande kala hectare o luwirta ɗum ko ujunnaje sappo e koppareje CFA Fatou Cissé kañumne ko point focal mo ganduɗa o kay koko yewti e gueɗe leydi kankone kadi holliti wonde de ko rew ko worɓe kala e saaha kolliti wonde kañumen jeeyi rew ko kañumen jeeyi ha joni leydi ndi ha tengti e saaha ndeɓe goni e haalde ko yewti ko e gueɗe dewgal kono tan de ɓe gona remoɓe kono ɗum ko noon rewɓe hewɓe cuuten konguɗi ɗin konguɗi jaaji ne tawe e hello ɗiɗi e nde jandi witende las quotidien jayde enquête ko luski hande nden ɗon e koye on ɗon fannu arti haysata ko dossier jaajƴo e ko yewti keɓal rewɓe to banggue gueɗe leydi gam ɓe ndema ɓe kollitti wonde noon on ɗon de on fannu kam ko worɓe de ɓuuri hen fawde juuɗe mumen tuma noon ɓe garti ha joni e ko yewti weltidare kono kadi e wasde janggude rewɓe ko ɗum jeeyi sababu kala e saaha worɓe ene puntaɓe ina kefta leyɗele mabɓe hono no wiiri hono on ɗon dossier kono ɗum ko noon biteɗo Gana Gninga kañum de ko maire mo hono Ndiaga Niaw o suuti konguɗi holliti wonde de kala e saaha nde gorko o yalti aduna e on tuma noon rewɓe mbawata hebde ko yewti ko e leydi ndi saabu ko caɗele mawɗe e on tuma tan joni joni o ko miñiraɗo walla mawnum on ɗon tigui hono joom galle cankiɗo wiyata kañum jeeyi kala ko on ɗon ɗacci to banggue leydi biteɗo Julie Cissé kañumne kadi arti e fanno holliti wonde de ko tolni capanɗe jeeɗiɗi ɗiɗi tawi koye nder temedere kala nde ƴettuɗa ene wayno e guesa ndemeteɗe ɗo e leydi Sénégal ko rewɓe ɓuuri hen wonde manam kala temedere nde ƴettuɗa capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi ɓe ko rewɓe ndemata e ɗen ɗon leyɗele Mamadou Mballo kañumne ko juriste to banggue ha joni jeeyi leydi o holliti wonde de oɗo saaha hande ko caɗele ɗe ina mantini no fewi ha ko ɗum jeeyi sababu rewɓe ina donki fewnitade e fannu ndema ha tengti e jeeyi leydi jeyde guendire le soleil nden ɗon ari ko e fannu goɗɗo Aissata ko goɗɗi ganduɗa ɗi ko yewiti ha joni e jonde makko e jagorde ɗum ko hanki wonno toon to galle lamorgo ngo fond vert to banggue climat manam tan de heccitiɗinde leydi Sénégal ɗum woni ko hoorejo mawɗo leydi ndi ummini o saaha saabi noon ɓe mbaɗi junggo e jiifa ɓe jaltini ko tolni e capanɗe 5 milliards e koppareje CFA gam de ha joni wadde ko wiyete ko hono électrification solaire manam tan lampaji ganduɗa ɗiɗi ko nangue dongnata ɗum ɗum ɗon noon koko tolni e ujunere wuuro ina kay joppa e nden ɗon eɓɓore goɗɗum ko tawete hen e nden ɗon jonde konnguli hoorejo mawɗo leydi ndi ko covid 19 oɗo saaha hande yidde makko tan ko yo yimɓeɓe ha joni mbaggine kono kadi ndentini e ko yewti ko e kawuji importé beele leydi men Sénégal ina dara e on ɗon deuxiéme vague woni bempeƴal ɗimmal e on boros covid 19 programme décennal de lutte contre les inondations gam haɓade hono ko yewti diƴƴoloyrɗe ɓe kolliti wonde ko tolni temedde 5 piccal capanɗe 9 milliards e koppareje CFA oɗo saaha mo kalten waɗama tigui e fannu o ɗum ɗon noon ko temde tan nde ƴettuɗa capanɗe 6 piccal ndiga e jeeɗiɗi woni ko waɗa kono ɗum ko kadi ɓe kolliti wonde ko tolni e capanɗe jeeɗiɗi e capanɗe jeenayo e joyi ujunere neɗɗo keeɓi tigui ko yewti e koppareje ganduɗa ɗi ina ponno hebde ɗum sababude wallidde fannu o to banggue inondation jeyde l'observateur ko wi nden ɗon ari ko e dawrugol oɗo saaha hande de wasdemo tawede toon to assemblée nationale kono kadi yaltudemo ko wiyete retraite to banggue scène politique hani e banggue yaltude ina haala gonka muɗum Pape Diop ɓe kolliti wonde de ko waktuji
nguji battindiɗi wonandemo to banggue carrière politique woni gonka makko to banggue dawrugol kanko noon sarɗiyanko o yittama de on ɗon poste toon to assemblée nationale tawi noon ittimo ko article 40 et 105 tawi noon ko règlement intérieur woni hono gueɗe nderi on ɗon assemblée nationale kono kadi collègue makko mo ganduɗa o komo liggotto gonduɗo e on ɗon lande biteɗo Aliou Souaré holliti wonde de yonani hay seeɗa deƴƴere nde ganduɗa nde ko deƴƴere omo ganduɗa ko hoorejo ɗum ɗon suudu woni Moustapha Niass hono bogguis on ɗon landa makko de oɗo saha hande kolliti wonde de ko hunde ganduɗa nde ina kay soyna e pusgol e ko fayi arde goɗɗum ko tawete hen ko kippu guindijo mbo équipe nationale mbo Sénégal Sadio Mané noon ɓe garti ha joni koye darde makko mantiniɗe ha tengti limore wonde fayde nde woni e wadde toon to Liverpool kono kadi e ɗo e équipe nationale e siftinde noon kanko ɓiɗɗo Sénégal najo o selli e o mboros biteɗo Covid 19 o ɓamti entraînement alhamdulillah jayde libération rewi hen nden ɗon ari koye ala haali Mouhamadou Sall colonel mo ganduɗa o kay ko binoɗo ko jomiraɗo joom baɗe bawɗe neli ɗum e windere nde ha ko ɗum jeeyi sababu noon o waɗi ɓi kombo duuɓi jeegom e on tuma noon ɓe garti hol kay ko jeeyi sababu ha joni gueɗe ɗe no yaari no yaari ni joom suudu makko suuti ko nguuɗi wokkiri ɗum e yesso loskoɓeɓe holliti wonde de ko on ni wiyama kala e saaha ko an de ko min jiɗɗa momtude ha laaɓatiri windere nde hono ngol ɗon konngol momtugol noon woni ngol refti ko tolni e laabi tati ko ala haali enquête ene gasa fanniyankoɓe to banggue enquête ɓe ene paami ko kalten ko sona ɗum ko goɗɗo mo ganduɗa kay ko goto e famille makko holliti wonde de ina wayno kala e saaha omo reftongol ɗo konngol wiide wonde ko mission manam ko nelaɗo tigui hono ko jomiraɗo tigui nelimo e windere nde kono ɗum ko noon goɗɗo suuten konngudi holliti wonde ko caggal nde on tana waɗi omo wiye wonde ene gasa de tawi oɗon jokki yiddemi ha joni kono tan de mbiɗa andi ɗum ɗo kadi ma waylu gonkam e moɗon ɗin konngudi ganduɗa ɗi kanko mo ganduɗa ko Mouhamadou Sall ɗum ɗo noon ko seeɗantago ganduɗa ngal yoga e ɓesgu makko walla mbiyen famille makko ina namda e ko yutti ngoɗo wargo ganduɗa kay hande wayli gonka ɓesgu on ɗon colonel Mouhamadou Sall jayde coftal balle stade uddata dama ko noon tigui nden ɗon jayde Aissata ari hande ko e nayo ɓe ganduɗa ɓe hande ko siège uji jamɗe walla mbiyen ko ɗaɗi tigui guiriɗi e kippu guendijo leydi Sénégal on woni Edouard Mendy Alfred Gomis wondude e Kalidou Koulibaly Sadio Mané jayde witande ko baroɗe nayyi ɗe ganduɗa hande ko ñibɗe takke no hannirta ni kala hen ndi arani ene wayno lomto muɗum weeɓani Mendy e Gomis ne wayno o saha hande de ko dariɓe lang no jayde nde wiiri ndi Kalidou Koulibaly kañum de ko kañum goto woni caggal on ɗon miira mo ganduɗa o ko mire de Berlin noɓe kewi wiide ministère de la défense kono ɗum ko Sadio Mané kañumne ko génie de l'attaque sénégalais manam tan de ko neɗɗo mantiniɗo baɗowo gueɗe payidinde tigui e ko yewti e yesso kippu guendijo kono ɗum jayde arti e meilleur buteur mo ganduɗa ko histoire kippu Brésil ɓe kolliti wonde de ko Neymar o saha hande wappitima manam ɓurtima bitujo mo ganduɗa ko Ronaldo mo mbiyata hajeno le vrai Ronaldo kono ɗum ko kadi omona yaɓani felo mo ganduɗa ko le roi Pelé ɗi konngudi jaaji hande woni ko jayde stade finiri Aissata ko ɗi konngudi guddirten roɓino men jaydeje kelle gadani o subaka noon tigui Amadou Moussa udditen eɓɓore wonde ko tan yaade no mbiruɗa nani ni e hoɗɗiɓe men ɗo e Guinée Conakry toon to Guinée Conakry noon Amadou ine anda aɓena parana sungole mabɓe ɗo joni ɗiɗon sungole noon mataw nani adda dille ha ɗum ɗon saabi omo ganduɗa woni Alpha Condé o uddi frontiére uji makko hakkude Sénégal e ɓe ganduɗa goni Guinée Bissau ɗum ɗon noon dañi bale ɗe caggal Amadou woni ko ganduɗa noon yette hawnima saabu ko saabi frontiére ina udde o wi noon koye banggal sécurité leydi ndi saabi ɗum kanko Alpha Condé ɗo joni omoni daare duuɓi 83 on hande wona cukalel Amadou machallah ko yettere Allah min ñagonomo balɗe juɗɗe kono kadi ina anda adversaire mo koko ɓurɗo mantinade ko Cellou Dalein Diallo noon ina anda hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo yarani noon hani waɗi subir attaque mo ganduɗa yette ko oto mum fiya Kouré ine wawi wiyede ɗo joni Guinée nana wuula te frontiére uji uddama tene waɗi ko ɓuuri hen hawnade Amadou woni CEDEAO dal way kono dillani hen no fewi
tigi Aissata haram arde CEDEAO ko état de famde d'abord pourquoi Alpha Condé uddi frontière hakkude mum e leydi Sénégal uddi frontière hakkude mum e dowla Guinée Bissau leyɗele ɗiɗi ganduɗa électorat muɗum ene mawni ene mawnani wonande opposant oɗo biteɗo Cellou Dalein Diallo eɗen gandi nde uddata frontière hakkude makko e leydi Sénégal ko ñalawma balɗe ɗiɗi caggal nde Cellou Dalein Diallo ummiɗo e Dakar hooti toon to leydi muɗum firti ko waɗi campagne caggal leydi gam andinde ɓen ɗon so yonti ngare ngote e saabu Guinée eɗen gandi o saaha ɓe keɓani fartange wawde hebde vote certaines leyɗele to banggue caggal leydi donc noon il faut guinenaɓe ɓe manam ɓe mbawa artude toon to ganduɗa ko woni leyɗele mabɓe donc noon uddude frontiére hakkude makko e leydi Sénégal ko anji électorat opposition o wawa hodde wotano on opposant mo ganduɗa ko Cellou Dalein Diallo ko noon kadi aussi ko hono on yeeru woni toon to dowla Guinée Bissau saabu eɗen gandi kadi aussi won wonɓe toon kewendi ɗe leyɗele ɗiɗi so gari kooti gooti ene woodi ko bonnantamo kanko Alpha Condé saabi noon o ala ko wawi wadde o saaha sowona uddo frontiére o ko hunde ganduɗa nde noon fotano wonde en tant que biyowo liggantomi ko démocratie liggantomi ko potale ɓamtare leydam gogo wonko waɗi o modifie ko yetti ko e constitution leydi makko ha wawi wawde wadde présenté 3e mandat ɗum ɗo eɗen gandi hande ko ɗum actualité e dunde Afrique donc ɗum noon tan ko wasde ɗum e yodde kono kadi uddude hadde dendagal guinénaɓe yonɓe ko tolni e temedde ujunnaji wasde vodde vraiment wadde ko poti wadde ko wona hunde yonde ko heddi ko CEDEAO hande nana muuɗi munko ene deƴƴi haalani hen hay hunde te ko hunde fonde haalede pourtant de ɓe jeehi toon ɓe mbaɗi mission ngaji certuɗi gam ƴewde on ɗon fichier électoral mo ganduɗa o hol gonka muɗum nde ɓe gari nde ɓe mbi ko gonka fichier o ene waɗi fayida kono holto gonka fichier waɗata fayida gaga ɓiɓe leydi foof ne wayno mbaɗani accès on ɗon fichier saabu so tawi neɗɗo heeɓi Dakar walla heeɓi Bissau yahani wotoyde adanaka irno to wonɗo wawa wadde suuɓo emo yiiɗi suɓade o firti ko on ɗon yimɓe foof jiitaki hen koye mumen donc CEDEAO ne foti vraiment waylude jaɓɓal ɓe mbawa wawde wadde condamné ɓe mbasa ha joni yadude e hoore leydi mo ganduɗa ko gonɗo e en place donc noon ɗum ɗon ko hen fannu goto so tawi a acciti garten aussi e ko yowiti e caɗele campagne no woni yarude eɗen gandi ko hande jamma normalement en minuit foti uddude donc ko dimanche le 18 ɓe poti vodde te eɗen gandi Guinée ene jogui caɗele mawɗe e kulhuli e fannuji beele violence jogadi manam jograni wadde saabu eɗen gandi ko tolni hande hitande ko tolni capanɗe yimɓe nana mbare e seppoji ɗi kono noon ko hunde ganduɗa nde vraiment ene joga kulhuli kono kadi Allah ko moƴƴo ene wawi Allah rufi en ndiyam salliki amin Amadou to aɗa andi ɗo e leydi men ko ɓeɓe ganduɗa goni Guinéeji aɓe dañi ɗo darde seeɗa saabu yeyete ko tolni hande ko wiyete million ngaji ɗiɗi ko ɓaɗi ɗum walla ko ɓuuri ɗum e Guinéeji nani e Sénégal Amadou ganda ɗum ɗon ko électorat mo ganduɗa ko électorat mawɗo jogorno wonde te kadi ko ɓuuri hen hawnade neɗɗo ni aɗa wona caggal leydi daña droit wodde caggal leydi kono kanko ko uddi ko frontiére uji kadi ha paari ala droit kadi wodde e Sénégal walla gota toon to Burkina toon to Guinée Bissau aɗa andi ɗum ɗon koko ganduɗa hande ne wawi wiyede ko injustice mo ganduɗa nani yeeɓe hecci hanke CEDEAO rendi yeehi toon to diwan mo Guinée saabi ɗum ko président toon to diwan mo Mali saabi ɗum ko président o naggama ɓe mbi ɓe jaltini Guinée Mali ɓe pawi ɗum ko ganduɗa woni kuule dow mabɓe ha koɓe itti ɗum ko ɓoyani ko wayni hande goto foof ina jooɗi ina deƴƴi hen holko saabi ɓe deƴƴi hen ko Allah tan andi kono koko ganduɗa ina foti haalede saabu so tawi sa uddi frontiére joguiɓe carte ji mum électeur uji ɓeɗon ko joguiɓe droit de vote ɓen poti ko yaade wotoyde walla to keddiɗo dokke no ganduɗa ko noon gotirta so tawi ko sécurité tan tagui ɗum ummade Amadou so tawi ko ɗum tagui ɗum ummade no mbiɗani kono eɗen gandi wonno yarani hakkude dowla Sénégal e dowla Guinée Conakry o saaha ha tengti hakkude hoorejo Macky Sall e hoorejo Alpha Condé eɗen gandi no yaruno kala e saaha Alpha Condé yirata wonde ko hoorejo Macky Sall ene wallita opposition surtout Cellou Dalein Diallo kono nonne kadi o yirata en même temps o mo ganduɗa ko Oumar Sissoko e mbaalo ene wallita mo ganduɗa ko Cellou Dalein Diallo eɗen ciftoro subgoji Guinée Bissau ɓenno ɗo ɗi kanko Alpha Condé o ɓurno yidde ko oya manam hono candidat au pouvoir o wawa jotade jappere nde beele omo ganduɗa ko Oumar Sissoko e mbaalo o wawa tigui wasa arde jappere nde wadde onon conflit nan ɗon sen paami ɗon tan déjà eɗen paama holko jeeyi sababu mo ganduɗa ko Alpha Condé uddi frontiére
frontière mum hakkude mum e dowla Sénégal uddi frontière mum hakkude mudum e dowla Guinée Bissau wona hay hunde so wona hadde ɓeɗo hadde oɗo électorat wawde wamde ina wotoya kono kadi ko ƴewde kadi aussi ko muusi ɓe ganduɗa ɓe ina jaggurani jogo yimɓe nan toon to dowla Guinée noon tigui yoɓe mbatto hakkille e démocratie saabu goto fo hande konngol mum woni kartal muɗum yo ardiɓe leydi ɓe goppiten hakkille no fewi goto fo ne jogui droit haalde e nder leydi muɗum woni kartal ngal ɗon so neɗɗo haɗama ɗum noon haɗama droit ji muɗum ɗum wonno komin gaddannoma ne roɓɓindu jayndeli moɗon baniman deba Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa heɗanno e banggal caméra wo ko Mansour Sow alias Thiat ene wonde Amadou Touré